siwtaare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine maaɗa, fedde heɓlo sukaaɓe Afrique. Takusan yoni to Halwar, Pategalo, Dara Halaybe, ko on waktu yoni to Madina Njaajbe, Madina Gunas, haa toon to Madina Alheri. Ene jeya ko ɓura tengtude kabaruji meɗen ɗo e nder leydi Sénégal. Wonduɓe Khalifa Sall tellima hanki e booli Dakar ngam wiide yo maire mo Dakar o yaltini e dumbirdu. To Mauritanie ko ɓuri temedde joyyo debbo ina mbasa pittali mumen e saha nde ɓe ɓesnata. To Douala Gambie wonduɓe Yaya Jamme mbaɗi moɓodiral hanki to Banjul. Mayen ketta hen cimtol koddanene Abouba to Douala Mali jibinama toon application kesso biyeteɗo Lenali, ñibi ɗum noon ko biyeteɗo Abdallah Saliou kabaruji Ndiolam Jaberi. Mayen meftu hen musibɓe tedduɓe kodi kabaruji tigui ɓurata ɗo hen tengtude. Bismilla mon e kettogol joni joni jañuɗen. Jam ñalle mon musibɓe tedduɓe hettotoɓe weltare ɗiɓɓi fulɓe e sawto o, ko musidɗo mon Amadou Moussa An alet nogas e jeenayyi lewru octobre hitan 2017. Eɗen puɗɗoro kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal. Wonduɓe Khalifa Sall tellima e booli Dakar hanki to Zale Centenaire. Wonduɓe maire mo Dakar o noon eri koyo leader mumen yaltu tigui e dumbirdu toon to Robos, ndu woni ko ina ɓuura joni lebbi jeeɗiɗi. Goɗo seppo noon ko ari tan mbiyen ko saaha nde procureur de la République windino tigui batake fewde kay e hoorejo suudu sardiyankoji leydi Sénégal, wonde yo lefol teddungal ngol Khalifa Sall itte beele tigui o wawa ñawede guila nden. Noon wonduɓe makko kanko Khalifa Sall o koko daari lang gam kay yo maire mo Dakar o yaltine e nder kaso ngol. Seppo noon tawtorama ɗum lundiɓe hewɓe ko wayno Barthélemy Diaz, maître Elias Diouf kam on kankone mo ganduɗa ko maître Elias Diouf kanko e hoore makko ƴetti toon konngol e wiide makko leydi Sénégal woni koye yarude caggal to banggue e démocratie. Ha joni koye leydi Sénégal keddotoɗen gonnoɗo ɗo henna jagorɗo tawi koye nder gouvernement gadano mo Mohamed Bouna Abdoulaye Dione. O wiite ko ceerno Alassane Sall o yeehi to o yeehi mbiyen ko ɓuri ko woɗɗude caggal kay nde uddi dame e landa muro leydi ndi hono APR. O ñiɓi tigui goma makko kesu hanki toon to cité business mo VDN. On mouvement noon wiite ko république des valeurs ngun goma noon ñiɓa ko e tawtorede Idrissa Seck mo ganduɗa kam ardi landa rewmi, e tawtorede Ousmane Sonko mo goomu Pastef, wondude ceerno Boku mo ganduɗa ɓoyani ko yalte landa rewmi. Kamɓe kala noon je wondude mo ganduɗa ko maître Elias Diouf, kamɓe kala ɓe tawtorama ñiɓgol ngun ɗon goomu kesu. Goto e mabɓe kala noon suuti toon konngudi so ñingde laamu leydi Macky Sall Mayenkal ha joni ɗo e nder leydi Sénégal ko fate bangi e tana baɗoto legal biyetegal Pikin legal tawetegal e Dakar. Tana o noon waɗi toon walla yani koye cukalel jarowel tan e duuɓi ɗiɗi ko kam tigui heeɓi tana o caggal nde neɗɗo goto tigui mo heptinaka tawa tigui walla mbiyen mo heptinaka tigui naati e dow immoble mabɓe ganduɗa hoɗorde mabɓe tigui tawi guel toon guel ɗon cukalel yiili ala foof ko yii so wona kay guel ɗon cukalel koye on saaha noon ƴetti laaɓi o fuɗɗi hirsude guel ɗon cukalel ha o nani dille kewɗe kulol e woto e kulol tigui mbiyen e wasde mo tawede ɗon ko ɗum saabi o acci guel ɗon cukalel tawi kay ne wadda e wonki guel wiite ko bébé Adia Gueye koye on tuma noon neɗɗo o yaltitigui e nden ɗon huɓere caggal noon dille kisɗe tigui mbiyen walla booji guel ɗon cukalel koye on saaha kodir mabɓe tigui ari gam kay dogande guel ɗon cukalel koye on tuma o tawi guel ɗon cukalel ene yino ƴiƴam muɗum tigui koye on saaha hawruno koye yummu guel ɗon cukalel ina ngabbuno dow nden ɗon huɓere gam kay lirode teke koye on tuma noon ɓe ƴettiguel ɓe dawi guel toon to safrirde o saaha cukalel guel nana wadda e wonki e yesso jinnaɓe muɗum. Kono tan omo ganduɗa waɗiɗen noon gueɗe kantriɗe ha ɗo ɗo kaleten soit taw yitede jaɓanen toon to leydi Gambie jeeyaɓe e landa Yaya Jamme jubɓini tigui hanki moɓodiral toon to Banjul e ngol noon kongol woni lawol gadanol koɓe mbaɗa moɓodiral ɗum ko caggal nde hoorejo leydi jaltuɗo tigui dogui walla mbiyen jalti leydi ndi fay toon to Guinée Équatorial. Ɗum noon kamɓe kala ɓe moɓodiri hanki toon to Banjul cimtol koddanen Abouba. Cimtol koddanen Abouba ene gasa tawi ngol heɓidaki ma en gartoy hen
e kabruji men paadi yarde so geno haaji jabanen to leydi Mauritani e nder ujunere debbo kala tawi kadi ko gondo e jibinde mbiyen walla e nder temedde ujunere debbo gondo e besnude hen temedde njoyo e capanɗe jeetati ɗiɗo ina mbasa pitali munen tigi hangol besnugol non kadi ina saabo tigi e nder jibingol fodde ujunere cukalel tawi hen nogas e jeenayo ina kawra e lajal e wiide Ahmed Wulje mo ganduɗa ko jagorɗo kalfinaɗo cellal balle sakti ɗum noon koye lulde nde wo ardino ko fate banggue haɓade mayɗeli e nder ɓesnugol jinnaɓe ɓe jagorɗo noon woytima kadi no fewi goƴa kayi goƴa muɗum e nder nden ɗon limore o yerima ndi nde leydi makko tigui moƴƴitinta cellal yumma beele kay leydi makko ina yalta e ɗen ɗon caɗele koye nder hen noon kanko jagorɗo hurbiti ko fate banggue eɓɓore witede mayoto gam kayi sinude walla sinude tigui ko fate banggue eɓɓore leyɗele Afrique naaɓe tawi ko ƴettino guili tan ɗumnaji ɗi sappo e nayyi e nder jonde ko fate banggue luya woni union africaine kam e OMS ha joni toon to leydi Mauritani cellal ina moƴƴi e kala namade haysino tawi on ɗon neɗɗo woni koye nder dumbirdu ina mbiyen ina hatojin tigui e cellal muɗum ko ɗum saabi biteɗo Khadim Wul Semba mo ganduɗa ko salafiste gonɗo e nder dumbirdu ko ina wona joni dumunna mawɗo no fewi mbiyen hanki noon o nawama toon to hôpital mo national ɗum ɗon ko caggal nde o faddi e nder dumbirdu ndu o wonno ɗum ɗon noon koreji makko kala goytinoma tigui hono cohgol makko saabu cellal ɓandu makko yarani noon tigui no hannirta ni siftini tan e yontere yewtunoɗo nde police leydi Mauritani haɗinoɓe tigui kamɓe koreji ɓo ganduɗa o ko kanko dumbaɗo wadde ko fate banggue yewtere jandiyankoɓe gam kay yinnode ɓe haalde e cellal ɓandu on ɗon bandiɓe gonɗo toon to dumbirdu jabanen to leydi Mali kalen e karalle kese woni réseau sociaux ɗum ɗo noon wiite ko lenali ko inde tigui e nder réseau sociaux tawi ko inde hesere jibina walla jibina ñiiɓa tigui koye nder lewru mars e nde ɗo hitande o sifi e mbiyen noon o sifi noon ko sifa Facebook kono tan koye fannu vocal o waɗate kanko on ɗon lenani ɗon noon ñiɓi ɗum ko biteɗo Abdallah Saliou ko kanko tigui woni haajino directeur général e on ɗon application o waɗiri ɗum noon ko gaam hajoni wallude ɓen ɓe ganduɗa mbawa windude mbawa janggude ko fate banggue bindin o saaha noon fodde e ɗemɗe jeegom ina kutoro tigui on ɗon application guila nde o ñiɓa faade joni noon fodde yimɓe e fate banggue ujunnaji joyyi innamade ina kutoro ndeɗon eɓɓore hesere e kala ñalawma mo Allah addi ha joni en payat toon to dowla Togo landa mawɗo leydi ndi hono union pour la république goni koye batu guila ñande aset oɗo mo gonɗen ɗon noon ɓe mbaɗi ɗum ko toon to wuro witengo sévéri wuuro hen ngo tigui to rewo Lomé e tawi noon jonde nde tigui yowiti koye yuɓɓinde ko fate banggue gonka leydi ndi ɗum ko caggal nde poode duure tigui joli hakkude laamu ngu ɓe ganduɗa ɓe ko lundiɓe e laamu forñasimɓe yadema jaɓanen to Burkina Faso biteɗo François Compaoré miñum malla mawnum Blaise Compaoré kanko tigui fawa junggo e subaka he toon to bowal laaɗe diwoje ngal Charles de Gaulle mo Paris François Compaoré noon tuuma koye wargoji jayndi yanke biteɗo Norbert Zongo wonno ko hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e jeetati 1998 on saaha wonno koye laamu Blaise Compaoré mawni ko walla miñiko guila nden noon kanko mo ganduɗa ko François Compaoré o wonno koye ko fate banggue jilaw aduno kala e kuuɓal ɗum ɗon noon o fawamo junggo hande toon to Paris laamorgo dowla France jabanen to RD Congo ko kongudi tigui omo ganduɗa biteɗo Nikki Haley mo ganduɗa ko ɗin tigui coccorte e nder réseau sociaux o saaha ɗum ko caggal nde kanko mo ganduɗa ko joɗaniɗo dowlaji dentuɗi en toon to RDC nde o yilloyno toon to Seni manam goomu joguingu walla hufgu ko fate banggue sumgoji leydi ndi Nikki Haley noon habrino wonde kay sumgoji to RDC poti yuɓine tan ko e hitande ujunnaji ɗi sappo e jeetati ɗin konngoni noon wonmo mbiyen wod yoɗaɓe ɗum kono kadi wonɓe jonnani yoga e mabɓe tigui kolliti kanko mo ganduɗa ko jonniɗo dowlaji dentuɗo fotani tigui sactude konnguri baɗi ni saabu Amérique ina woni tigui e ganduɗa ko ɗum woni leydi innirtedi démocratie jabanen toon to Guinée Conakry
foddale ɗe ɗe jeeɗi gonɗe Afrique banggue hirnangue kawri to Konakiri, ɓe jewti eko fati e banggue e hisnude leɗɗe jimɗe e maaje biteɗe e mangrove. Ɗum noon ko caggal nde haral leyɓi tigui to banggue on ɗen ɗon leɗɗe kolliti wonde ɗen ɗon leɗɗe jimɗe e maaje goni koye caɗele fodde temettati capanɗe joyyi ujunere hectare to Guinée Conakry. Ɗeɗi duuɓi capanɗe joyyi jawtuɗi ustima tigui no fewi e wiide jagorɗo dowla Guinée kalfinaɗo ko fate banggue ndeema. O holti noon yimɓeɓe tigui yimɓe hewɓe ina coppa ɗen ɗon leɗɗe no fewi gam kayi yeyde ina kutoro ɗum, kono tan o yonan ɗum hay seeɗa. O yerima kayi nde yimɓe kala ha joni cembinta walla moƴƴinta gonka ɗen ɗon leɗɗe jabanen to Somalie. Commando Chebab yani toon kadi e hôtel mo ganduɗa gonɗo toon to lamorgo ngo hono Mogadiso. Ɗum noon waɗi ko jamma aset yabani alerte fodde nogas jeenayo kawri hen e lajal e wiide jayde routors eɓe ɓen ɗon mayɓe noon ina e mabɓe. Goto mo ganduɗa ko mawɗo police ji leydi ndi, kono kadi ina hen goɗɗo mo ganduɗa ko gonnoɗo sarɗiyanke leydi ndi. Ɗum ko caggal nde jangu ngu tigui waɗi ɗon e ɗon caggal mum noon ko ɗon ɗon tigui ɓeɓe ganduɗa ko gomu Chebab ngu habre kam tigui waɗi woni waɗi revendiqué ngun jangu noon ari tan ko caggal jonti ɗiɗi ngu jangu wari warto waɗi toon ha saabi mayde fodde temettati e capanɗe joyo e jeetato innama ade garen ko fate banggue jolam jabeeri noon nawata men ko toon to Espagne fodde ujunnaji yimɓe tellima tigui e booli Barcelone e oɗo aleɗe hande mo gonɗen gam kayi erade dental salade ceral leydi ndi. Ɗum ko caggal nde ɓeɓe ganduɗa ko fodantoɓe e jeytare catalan ɓaɓe pellital yaltude kay e dowla Espagne. Kamɓe yuɓɓinɓe seppoɓe noon ɓe kolliti ɓe jiiɗa ceragu leydi mabɓe, ɓe jiiɗi tan ko dental siftinde gonɗon eɓɓo mbiyen walla nden ɗon gonɗon seppo yuɓɓina ko toon to Barcelone e nder hen. Ɓeɓe ganduɗa ko gouvernement Madrid kañum men erima ma pirtu ko ganduɗa ko ɗum woni suudu walla anniyeji ɓeɓe ganduɗa ko fodantoɓe jeytare e catalan payen toon to Irak ina ɗamina tigui mananodiral tigui wat hakkude mo ganduɗa ɓe woni Bagdad e Erbil. Ɗum ko caggal nde nanodiral tigui joƴingol petelaji ko wiite ha joni ko fate banggue trêve gam balɗe ɗiɗi heeɓa e ballal noon ɓe ganduɗa ɓe ko hoorejo jagorɗe mo dowla Irak kame fedde kirde walla mbiyen gomu kirde fodantoɓe jeytare e won toon diwan gonɗo toon to banggue Irak. Musidɓe tedduɓe, bandiraɓe tedduɓe, hettiɓe heeɗiɓe, gassi ha laaɓi ko tongudere kabaruji men e demgal Pulaar joni joni tigui nakko ɓurno tengtude kabaruji. Ene jeeno ko ɓurno tengtude kabaruji men toon to Sénégal, ɓeɓe ganduɗaɓe ko wonduɓe Khalifa Sall tellima tigui e booli Dakar hanki gam wiide yo neɗɗo mabɓe tigui yaltini e dumbirdu to dowla Mauritanie ko ɓuuri temedere walla ko ɓuuri temedde joyi debbo tigui ina mbasa pitali mumen e saaha nde ɓe ɓesnata to dowla Gambie. Wonduɓe Yaya Jammi mbaɗi tigui moɓodiral hanki to Banjul. En ponno yetade cimtol kotnen Abouba, kono tan en cimtol ngol heɓidaki to dowla Mali jibinama toon application kesso biteɗo lenani ñiɓi. Ɗum noon ko Abdallah Saliw. En mefti e kabaruji ko fate banggue jolam jaɓeri, ɗen jafno ko fate banggue kabaruji lahne ha joni leppi ɗi jaɓani. Ɗum noon musidɓe tedduɓe, gassi ha laaɓi wonoɗo e sawto musidɗo mon Amadou Moussa Anne kabaruji mbaɗi koye ballal mini men Salif Moussa Anne. Allah jarama on jarama, kono kadi on jarama e kettugol aadi men e kabaruji ko janggo altine aranton hen ko musidɗo mon Abdoulaye Sall.